Babu 2, darsu 2. Wa an Abdillahi, ƴettama e Abdillahi bun Ka'ab bun Malik. Wa kana, o laati, qa'ida Ka'abin, ko kanko wonno ɗowowo Ka'ab o, radiyallahu anhu, min banihi, immorde ɓiɓɓe makko ɓen, hinama amiya, tuma nde o wumuno, kanko Ka'ab. Qala, o maaki kanko Abdullahi, sami'tu, mi nani Ka'ab, Ka'ab bun Malik radiyallahu anhu, ko ɗum woni ben makko. Yuhaddisu, himo yewta, bi hadithihi, yewtere makko nden, hina takhallafa, tuma nde o tultuno, an rasulillahi, ga yaadugo e Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, fi ghazwati Tabuk. Qala Ka'ab, Ka'ab maaki, lam atakhallaf, mi tultano, an rasulillahi, ga e Nelaaɗo Allah, fi ghazwatin, e nder hay e jihaadi wotiri, ghazaha, nde Nelaaɗo haɓi ɗatto ha hande, illa fi ghazwati Tabuka, si wona ka gere Tabuka, ghayra anni, si wona min tun, qad takhallaftu, gom ɗi mi tultuno kadi, fi ghazwati Badrin, ka gere Badri. Kono, walam yu'atabu, felanoka ahadun, hay e goto, takhallafa, tultunoɗo, anhu, fi jihadi ndin Badri, hinama kharaja rasul, innama kharaja, sabu andu ɗon ko yaltirno Rasulullah Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, wal muslimuna, e julɓe heɗitiɓe ɓen, yuriduna, tawi ko ɓe faanditino ko ata koygol ira Quraysh, setewol Qurayshiyankoɓe ɓen. Hatta jama Allahu ta'ala baynahum, ha Allahu on hawtindiroy hakkunde maɓɓe, wa bayna aduwwihim, e hakkunde ayɓe maɓɓe ɓen, ala ghayri mi'adin, ko alda e ahudi, ko alda e haldigal. Wa laqad shahidtu, gom ɗi mi tawama, ma'a rasulillahi, wonde Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, laylatal aqaba, jemma aqaba o. Jemma aqaba, ko wiyete aqaba, kaka Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, kaka yimɓe Madina ɓen arno tawi Nelaaɗo Makka, e ɓe silmi, ɓe naati ka diina, ɓe ahudi e Nelaaɗo jemmaare, ko ɗum wiyete laylatal aqaba. Hina tawathaqna, tuma nde min ahuduno, alal islami, e hoore islam o. Wa ma uhibbu, mi yiɗa noon, anna li, nde wodantalam, biha, lomto, jihaadi ndin Tabuka, mashhada Badrin, tawande nden ka gere Badri. Wa in kanat, hay si laatike noon Badrun ko gere Badri, adkara, ɓuri mawnude, ɓuri lollude, finnaasi hakkunde yimɓe ɓe, min haadi Tabuka. Wo kono, hakke ko tawi gere Tabuka ndin, ko tultindi kon, ko metti mo kon, o wi o yiɗa, nde tawata o yahuno ka gere Badri, tawata o yahatano ka gere Tabuk. Hay si tawi noon ko Badri ɓuri mawnude e wonkiji yimɓe ɓen, min haadi Tabuk. Wa kana laati min khabri, immorde khabara on, hina takhallaftu, tuma nde mi tultuno, an rasulillahi, ga e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, fi ghazwati Tabuka, ka nder Tabuka, gere Tabuka. Anni min lam akun, mi laatake qattu ha hande, aqwa, miɗo ɓuri tiiɗude, wala aysara, wona hino ɓuri newaade, ɓuri yaajeende min ni immorde an, mi mana ha hande, mi wonaali miɗo ɓuri tiiɗude, miɗo ɓuri jogaade moyen, hina takhallaftu, ha hewtiti sanga nde mi tultuno, anhu, ga yaadugo e Nelaaɗo, fi tilkal ghazwata, e nder ndin jihaadi. Wallahi, mi wondiri Allah, ma jama'atu, mi hawtindiraali qablaha, ko adi ndin jihaadi, rahilatayni, mbaɗɗotiriji ɗiɗi qattu ha hande, hatta jama'atu ma, jama'atuhuma, ha Allah newinani lam mi hawtindiri mbaɗɗotiriji ɗiɗi, fi tilkal ghazwati, e nder ndin jihaadi ɗon, ni kadi hoddirira mi ronki yahude le kadi. Walam yakun, laataki Rasulullah, Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, yuridu ghazwatan, himo fokkita jihaadi, illa warra, si wona o suuɗiray ndin jihaadi ɗon, bi ghayriha, nokku goo ko tawata o tana ɗon. Masalan, si mo yahude gere, Koya, o inna a ko Kaasa fokkitirɗen. Ma si tawi ɓe fokkiti yahugol jihaadi Kaasa, ɓe maaka ko Koya, ma ko Dibre ka fokkitirɗen. Fi honɗum? Hatta kanat, ha laato, tilkal ghazwatu, hatta kanat, ha laati, ko ni Nelaaɗo gerdi ha hewti, tilkal ghazwatu, o ɗo gere wi'eteeɗo gere Tabuk, fa ghazaha Rasulullah sallam, Nelaaɗo Allah on haɓoyi o ɗo, fi harrin, e nder nguleedi, shadidin, tiiɗundi, wastaqbala, o fewtiti, safaran, e voyage, ba'idan, woɗɗitiiɗo, wa mafazan, e maloore mawnunde, wastaqbala, o huccitidi, adadan, wastaqbala, ko ɗum woni o fewtiti, dartoyagol, adadan, kono kathiran, ɗuɗungu, fajalla, feññani, o feññinani, lil muslimina, julɓe ɓen ko raɓɓiɗi kon, amrahum, fiyaake maɓɓe ɗen, liyata'ahhabu, fi yo ɓe hebilo, uhubata ghazwihim, hebilande gere maɓɓe on, fa akhbarahum, o humpiti ɓe ko alda e suuɗe, e biwajhihim, fewtitande maɓɓe, alladhi, nde yuridu, nde o fokkiti fewtutude e muɗum. Wal muslimuna, julɓe ɓe, ma'a rasulillahi, wondude e Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, nden ñande, kathirun, hari ɓe ɗuuɗi, wala yajma'uhum, mooɓindirtaaɓe, hawtindirtaaɓe, kitabun, winndoowo, hafizun, hunjotooɗo, ko o waawi winndude, o maanditoo, o hunjoowo. Yuridu, ko faanditori, bi dhalika, e ɗum, addiwan, ko sabu ɗuuɗugol diiwanuuji ɗin. Qala Ka'b, Ka'b maaki, fa qalla rajulun, fanɗi gorko, hakke ko yimɓe ɓen ɗuuɗi nden ñande. Yuridu, faaleteeɗo, an yataghayyaba, nde o wirnoto, nde o tultata. Illa zanna, si wona o sikkay o fellita, no, si o tulti nden ñande, anna dhalika, wonde tultande makko nden, sayakfa bihi, aray fii ɗum suuɗo e makko, haa hara Nelaaɗo Allah on anndaali, hara gooto anndaali, sabu ɗuuɗugol jamaa ko woni kon ɗen nden ñande. Tawata o fellitay ɗum suuɗoto e makko, feeñata, ma lam yanzal fihi, ma dama jippaaki fii muɗum wahayu, wahayu min Allah, immorde ka Allah, kono furñita. Wa ghaza Rasulullah, Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam haɓi tilkal ghazwata, ndin jihaadi, hina tabati thimar, saanga nde dimɗe ɗen weli, ko ɗum ka fewndo dabbunde, wa zulal, e ɗowɗe ɗen, saanga ɗowɗe ɗen weli, ko ɗum fewndo naange ngel wuli. Fa ana min ilayha, faade e dimɗe ɗen, as'aru, tawi miɗo haama, ko ɗum woni miɗo soña, ko ɗum woni as'aru, miɗo soña. Fatajahhaza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo Allah hebili, wal muslimuna, e julɓe hedditiiɓe ɓen, ma'ahu, wondude e makko. Wa tafiqtu, mi naatani noon, e aghdu, miɗo dawa, likay atajahhaza, fii wo yo mi hebilo, ma'ahu, wondude e Nelaaɗo, fa arji, kono mi rutto, mi arta, wa lam aqdi shay'an, tawa mi ñaawaali hay huunde, bi maana hara mi hebilaaki hay e huunde. Wa aqulu, min na moodi, fi nafsi, ka wonki an, ɗum wonaa ko metti fii noon. Ana min qadiru, miɗo waawi, ala dhalika, e dow hebilagol ngol, idha aradtu, si mi faalaama, miɗo waawi hebilaade e nder leer gooto. Fii haa ni mi eɓɓaali hay huunde, ɗum wonaa elle. Bi maana woni e wolgol ɗum ka wonki makko. Ko ɗum si waɗi moƴƴere saatataake, moƴƴere huulantaake. Moƴƴere nden ka nde fewnditii ɗon waɗugol ko yaa maƴo fisan huuwan. Masalan, sa eɓɓii a okkoray goɗɗo ɗum ɗoo, si tawii a saatike okkugol ngol, Ibliisa ko non arata ɗuytinire seeɗa, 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 seeɗa. Si ko 1 million fokkutunoɗaa okkude, o ina ɗum no ɗuuɗi nani, waɗu 500 000. Si ko 1000 euros fokkutunoɗaa okkude, o wi'a ɗum no ɗuuɗi nani, waɗu 500 euros. Ko non o jokkira e ma haa o yeeto ma 100 euros. Ko non o yeewtira e ma haa o ina ma e neele yaa perto few. Ko wano non si ko juulugol fokkitanɗaa. O yeeto ma habbo seeɗa, habbo seeɗa, habbo seeɗa, haa o yeeto ma e neele accu ɗon furay. Ko wano non si ko hoorugol korka sunna. O yeeto ma, hee, accu haa nde hitaande ɗoo feƴƴa, ma accu ɗii lebbi ɗoo feƴƴa, fewndo ɗoo no wuli, ɗum ɗoo no naatiri ɗoo, no yaltiri ɗoo. Moƴƴere wonaa yo saatane, musiɓɓe julɓe. Piiji ɗiɗi saatantaake, huuwugol moƴƴere e accugol bone. Ɗii ɗiɗi ko wubbanteeɗi waɗee. E o wi'i, falam yazal, seeraali, ko ɗum woni oo yela ɗoo, ngoo ngaameelo ɗoo, yatamada bihi, no duumi en, hatta istamarra, haa duumi binnaasi yimɓe ɓen aljiddu, tinnaare nden, bi maana jamaa on kan kontini e tinnaare muɗum nden. Fa asbaha Rasulullahi, Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam wonti e neele ghadiyan, o dawa e janngo, wal muslimuna, e julɓe hedditiiɓe ma wondude e makko, walam aqdi, tawi mi gollaali, min jihazi, immorde hebilande an nden, shay'an, hay e huunde. Thumma ghadawtu, refti mi dawi, fa raja'tu, mi rutti kadi, walam aqdi shay'an, tawi mi ñaawaali hay e huunde, mi gollaali hay e huunde. Falam yazal, e neele ko wi'uɗen kon, ngoo ngaameelo seeraali, yatamada bihi, ngo duumi en, hatta asra'u, haa yimɓe ɓen kañum hittini, wa tafaraka al ghazwu, jihaadi ndin, e hannde kadi naatana. Fa hamamtu, mi eɓɓi non jooni, an artahila, nde mi hirndata, fa udrikahum, mi hewtitoo ɓe. Fa ya laytani fa'altu, e jallo an, hara mi huuwuno ɗum, kono ɗum kadi o huuwaano, bi maana hara mi wakkilino le, min mi hewtiti ɓaa maɓɓe, mi hewtitii ɓe, moƴƴanayno lam. Thumma lam yuqaddar dhalika li, kono refti ɗum kadi hoddirananooka lam. Fa tafiqtu, mi naatani, e idha kharajtu, mi naati, fa tafiqtu, mi eɓɓi hannde kadi, idha kharajtu, si mi yalti, finnaasi hakkunde yimɓe ɓen, ba'da khuruji Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ɓaawo Nelaaɗo Allah on yalti seenike, yuhzinuni, tawi fii Nelaaɗo hino sunina lan non jooni, anni min la ara, mi alaa yi'ude, lii wonande lan uswatun ɗimmooɓe, bi maana la ara li uswatun, mi alaa yi'ude catégorie ɓe an, mi alaa yi'ude yeruɓe an e nder Madina, illa rajulan, si wonaa gorko mo anndanɗaa hoore ma, maghmusan, hara ko mutuɗo, alayhi, e hoore makko, fin nifaq, naafiqiyaagal ngal. Bi maana mi yi'ataa yeruujo toon, si wonaa hara fof no fottani kaari ko naafiki, bi maana naa mo mi duwaa eɓɓondirde e mum. Aw rajulan, maa ɗum gorko, mimman adara Allahu ta'ala, jeyaaɗo e mo Allah ƴettani nganto, min addu'afa, immorde e lo'uɓe sabu nayeewu, maa ɗum sabu nawnaare, maa ɗum sabu blessure. Tawi noon min ɗii ngantooji ɗoo fof alaa, donc raɓɓiɗi kon mi yi'aali sifa an toon. Walam yadhkuruni Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo kadi annditaali fii an, hatta balagha Tabuk, haa ɓe hewtoyi Tabuk. Fa qala, ɓe maaki, wa huwa, tawi kamɓe, jalisun, hiɓe tooli, fil qawmi, hakkunde yimɓe ɓen, bi Tabuka, ka Tabuka. Ɓe maaki, ma fa'ala Ka'bu bun Malik? Ka'bu bun Maliki goy, Kono Kaabu waɗi, mi yaali mo ɗo ila huccutuɗen. On anndi jamaawil ngel ko ɗuuɗi wo ko ɗuuɗi, no woodi woɓɓe si tawi woni ɓe yi'aaka ɓe hattete. Yimɓe ɓen ko ɓe fanɗi o ko ɓe fanɗi, no woodi kadi woɓɓe si ɓe tulti kadi anndataako. Ka'ab bun Malik mo jeyaa e hatteteeɓe ɓen si o tulti. Yo Allah waɗen jeyaaɓe e hatteteeɓe ɓen si tulti ka musidal, e ka kawtal, e ka tummbondire. Fa qala rajulun, gorko goo wi'i, min Bani Salama, jeyaaɗo e Bani Salama, o inni, ya Rasulallah, hey, Nelaaɗo, ɓay ko mi wowlu goonga, habasahu burdahu. On dolokil makko ngel jogitike mo toon, bi maana ko faandaa jogitike mo toon dolokil makko ngel, ko ngaameelo e welsindaare e weli foti on. Wan nazaru, e ndaarugol, fi itfayhi, hakkunde balaaje makko ɗen, neweendeeji makko ɗin, ko ɗum ko jogitii mo toon. Fa qala lahu Mu'adh bun Jabal, Mu'adh bun Jabal jaabii on gorko direct, radiyallahu anhu, yo Allah wele mo. O wi'i, bi'sa ma qulta, bonii ko wowluɗaa, kon ko wowluɗaa wolataake. Nelaaɗo, wallahi mi wondiri Allah, ya Rasulallah, ma alimna alayhi, menen men anndiraa ɗo kanko Ka'ab, illa khayran, so wonaa moƴƴere. So tulti, haray mi anndaa ko tultini mo, ɓay ko haqiiqa on, kono menen men anndiraa mo naafiqiyaagal, men anndiraa mo ngaameelo, men anndiraa mo bonki, men anndiraa mo kaafiriyaagal, ɗum ɗon. Ko nii neɗɗo julɗo haani wa'ude, defandoowo julɗo ɗimmoojo mum e ɓaawo makko, surroowo julɗo ɗimmoojo mum e ɓaawo makko, ko nii haani wa'ude. Kala mo surruɗaa e ɓaawo makko, Allah surrete. Kala mo walluɗaa e ɓaawo makko, Allah subhanahu wa ta'ala on wallete. Kala mo du'aniɗaa kadi e ɓaawo makko, Allah jaabinay du'a on. O yiltoo, malaa'ikaaɓe ɓen yiltoo du'ana ma sifa ko du'aniɗaa oya kon. Ko jiɓaa si jaaboto, ko du'a ko du'aniɗaa ɗimmo ma on kon e ɓaawo makko. Wonaa ko malaa'ikaaɓe ɓen du'itani ma kon an. Ɗum ɗon kan no fellitaa jaaboto. Kono enen e woni contraire, aybindirooɓe e ɓaawo meɗen, ño'indirooɓe e ɓaawo meɗen, ko ɗum woni huɗindirooɓe e ɓaawo meɗen. On saa'i, fa sakata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo Allah on deƴƴi. Fa baynama huwa, e nder ko tawi kon kamɓe Nelaaɗo ala dalika, hiɓe e on alhaali ɗon, ra'a, ɓe haynoyi rajulan gorko, mubuyidan, daneejo, hino ara to, yazulu bihi sarabu, merere on hino towna mo, hino jippina, haale go himo waɗa towa mutita, towa mutita, towa mutita. Ɓen anndi ko wiyetee sarabu, ko wiyetee merere, en fensiti fii ɗum ka tafsiru Alqur'an. Ko woni merere, mo fokkitii ɗo jooni voyage hara ko e goudron heso, goudron mo asaaki, aɗa naa sifa goudron je wonɗe Lagine ɗo. Yo Allah subhanahu wa ta'ala on newina en heɓen goudron je hese ɓowruɗe, ɓawluɗe. Ya Hayyu ya Qayyum. A haynoto yeeso maa ka goudron to wano diidere ndiyam. Sa hewti noon, sa naajidere ndiyam, ko ɗum wiyetee merere. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo maaki, kun Aba Khaythama. Yo Allah waɗe hara ko a woni Aba Khaythama, Allah hara ko Aba Khaythama ni. E nder ko oya arata kon, fa idha huwa, tawi yo kanko Abu Khaythama al Ansari, jaka ko Abu Khaythama. Oɗo, hari oɗo kadi ko fokkutunooɗo tultude, kono Allah subhanahu wa ta'ala faabike oɗo tultaali. Wa huwa alladhi, o wi'eteeɗo Abu Khaythama, hiɗon anndi ko mbo woni o, on anndi en janngino ka tafsiru Alqur'anul Karim. Miɗo yamira on nde yiltitagol e tafsir Alqur'an Karim on. Tafsir Qur'an on, ɗe defte ɗe yi'oton fof e ɗe qissaaji fof ko toon woni ko humi, ko toon woni neene on. Ɗon anndi ko oɗo ɓay Nelaaɗo fokkitino ka jihaadi Tabuka, ɗon anndi woɓɓe adduno buy, naafiqiiɓe ɓen inni ko yiingo, wano Abu Bakri en, Usmaani en, ɓay addii buy. Oɗo tawi huunde o maraa si wonaa saa'iire gooto tamaro ɓaa o addii ɗum ɗo, oɗo kadi ɓe jalkiti mo. Ɓe inni wonde manna poro, oɗo huunde maraa si wonaa oɗo ko yiingo, oɗo kadi warri. Waɗuɓe buy ɓen daɗaali, waɗuɓe seeɗa ɓen daɗaali. Ko ɗo Allah subhanahu wa ta'ala daalno ɓen ɓe anndanɗaa hoore maa ɓe heɓaali si wonaa tinnaare maɓɓe nden ko kanko ni. Wa huwa alladhi, ko no tasaddaqa, ittunooɗo sadaka, bi sa'in tamr, sa'ire nden gooto tamaro, hina lamazal munafiquna, tuma nde naafiqiiɓe ɓen hunƴondirnoo mo. Qala Ka'b, Ka'b maaki, falamma balaghani, ɓaa humpitike, ɓaa hewtii lan, anna Rasulallah, no Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, qad tawajjaha, gomɗii o hucciti, gomɗii o fewtiti, qafilan, himo hucciti artugol min Tabuka, iwa Tabuka, arta tawtala Madina. Hadarani bahthi, suno an ngon ari nangi lan tun non, ko honno mi waɗata, ko honno Nelaaɗo tawata lan, ko honɗum mi wi'ata Nelaaɗo? En yi'ay jooni ko honɗum woni lorra fenaande. Yi'en ko honɗum woni valeur, ko honɗum woni nafoore, ko honɗum woni intérêt goongugol. Onsay Gineyenɓe ɓen annday ko honɗum ɓe tuttata, ko honɗum ɓe maɓɓotoo. E musiɓɓe an julɓe yaltuɓe hino extérieur, ɓe annday ko honɗum ɓe tuttata, ko wuli woo ko wuli, ko honɗum ɓe maɓɓotoo, ko ŋaɗi woo ko ŋaɗi. Ɓe annday ɗum onsay. En yi'ay ɗoo jooni, wooduno fenuɓe ɗoo addi ngal to, wooduno goonguɓe addi ngal to. So en yi'ii résultat maɓɓe on, en annday enen kadi ko ɗum siforten. Kanko Kaabu o maaki, Fa tafiqtu, mi naati, mi naatani, ale goy mi eɗɗi hannde kadi, atadakkarul kadiba, miɗo miijitoo fenaande nde mi fenanta Nelaaɗo. Wa aqulu, mi wi'i, bima akhruju, hara ko honɗum mi yaltirta, min sakhati, immorde tikkere Nelaaɗo nden, gadan, janngo si o ari, aw asta'inu ala dhalika, wa asta'inu ala dhalika, mi wallitora ɗum, bi maana ko huunde honɗum mi waawata wolande Nelaaɗo, mi heɓa porte sortie. Hara Nelaaɗo Allah on, ko ɗum woni e tikkanaani lan. Bi kulli dhi ra'yin, mi ɗaɓɓiri nden feere immorde kala jom feere, min ahli, immorde ɓeynguure an nden, mi diisi gooto kala. Falamma qila, tuma nde mi wi'ano, inna Rasulallah, Nelaaɗo on, sallallahu alaihi wasallam, qad zalla, gomɗi o wonti, qadiman, himo arde. Zaha anni al-batil, meere nden fof e kala ko wiyetee fenaande e yolto yalta, Allah subhanahu wa ta'ala itti e an, ɗum iwi e an. Hatta araftu, haa mi faami, anni min, ko raɓɓiɗi ko, lam anjaha, mi daɗataa, minhu, immorde Nelaaɗo, mi daɗirtaa mo, bi shay'in, hay e huunde, abadan, hannde kadi, e si wonaa goongugol. Fa jama'tu, mi mooɓindiri feere an nde mi fottani, sidqahu, goongal ngol mo, o mali, o daɗi, musiɓɓe julɓe. Wa asbaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo Allah wonti qadiman, ɓe sentike. Wa kana, ɓe laati, idha qadima, so tawi ɓe sentike, min safari, immorde voyage, bada, ko ɓe fuɗɗorta premier si ɓe naati Madina, bil masjidi, ka juulirde. Ko ɗon ɓe hewta taw, fa raka'a fihi rak'atayn, ɓe juula ɗon darɗe ɗiɗi, ko ɗum woni sunna. Voyageur jo so hewtiti e quartier makko on, ko yo hewtir ka juulirde, o juula darɗe ɗiɗi, o hiwrondira e jamaa ɓe o tawi ka juulirde ɗo wo, hannde kadi o hewtita. Kono ko honno ɗum wonirta? Enen juulirɗe men ɗen ko soketeeɗe hakkunde fana e alansara, ko soketeeɗe hakkunde futuro e geeƴe, ko ɗe soketeeɗe hakkunde subaka e fana. Hino sokude juulirɗe ɗen sabu piiji ɗiɗi. Goo goo en fof meɗen giirugol yaha ɗaɓɓoya aduna o kesiiɓe e juulirde nden alaa. Ɗiɗi, no woodi ɓe hulataa Allah, hersataa Nelaaɗo, hersataa julɓe ɓen, ɓe wujjay hay ko addaa ka juulirde. Taa si juulaama salminaama ko bee juulirde nden soke. Taa tani Abdullahi Kaala, si miɗo mari tan, miɗo mari courage, miɗo mari iimaane e tawhiidi fii hewtitirgol ka juulirde ruƴƴa, tawata mi tawa juulirde nden hino soki, waawataa on nde. Jooni haray mi addana en solution. Nde tawnoo juulirɗe ɗen no soki, wonaa enen komandiiɗe maa ko enen komandiiɗe, kono en sokayɗe sabu ɓee ɗoo malkisaaɓe wujjooɓe. Haray ko mi fewjani en, ko mi suɓanii en, jooni si en hewtitii ka suudu me'en, ka chambre men, maa ka salon men, maa ka terrasse men, maa ka tande men, ruƴƴen ɗon darɗe ɗiɗi si hiwrondiren e jamaa on. Ɗum ɗon wonana en enen kadi lonto juulirde nden. Faamike ka, musiɓɓe julɓe? Summa jalasa linnas, ɓaa Nelaaɗo ruƴƴi darɗe ɗiɗi, refti ɓe jooɗii, ɓe jooɗii hakkunde yimɓe ɓen. Falamma fa'ala dhalika, tuma nde huunoo ɗum, ja'ahul mukhallafun, hannde kadi tultuɓe ɓen ka jihaaɗi ari non, ya'tadiruna ilayhi, ɓe ngantinoo ka makko penale, wa yahlifuna lahu, ɓe woondana mo, wallahi ndu no rimi nge'e, ko ɗum hannoo mi yaha. Wallahi hari boobohun kun an kun no nawni. Wallahi hari nagge an ngen no majji. Wallahi hari ɗum ɗo, hari ɗum ɗo, hari ɗum ɗo. Wa kanu, ɓe laati non kamɓe tultuɓe ɓen, bid'an wa thamanina rajulan, ko ɓe woɓe 80 e goɗɗum. Fa qabila minhum, Nelaaɗo jaɓani ɓe alaniyatan ko feeñi kon e maɓɓe, wa bayahum, o ahdi e maɓɓe, wastaghfara lahum, o insinani ɓe ka Allah, yo Allah yaafo ɓe legoy bi maana. Kono aa ko mubburu e hoore tenɗi. Wa wakala sarairahum, o halfini, o sharti, o wakkili gunndooji maɓɓe ko suuɗii kon, ilallahi taala, faade ka Allah, tawi ko ɗon non mboni. Hatta jiitu, ko nii gerda kala ara adda nganto huɗo, Nelaaɗo maa kam jaɓi, yo Allah yaafo ma. Hatta jiitu haa tuura on hewti, mi ari. Falamma salamtu, ɓaa mi salmini Nelaaɗo, tabassama, Nelaaɗo moosi kono, he akhi, tabassumal mughdab. Ko moose moniiɗo, ko moose tikkere. On anndi, jaleeɗe weltaare no ton, jaleeɗe mone no ton. Si mi jalaniima miɗo haylude hoore nden mi ugino, wonaa mi weltaniiɗo ma. Si mi jalaniima miɗo muusude, mi tiggitoo, mi ndaare ko jalaaɗe welo welo. O noon Nelaaɗo moosani mo kanko tigi o faami, parce que ko anndirta goɗɗo ko fii taa yonno mo. Ko ma o anndi kisan, ko moose mone Nelaaɗo on tikkere maɓɓe nden. Kono le, summa qala, refti ɓe maaki, ta'al ab. Ko yoton kon kun binndun ɗon hino njanɗina, ta'al on ɓuri ɗiya binndi hedditiiɗi. Ko en anndu ɗum ɗon ko maaku Nelaaɗo. Kala ka yi'uɗon ko maaku Nelaaɗo, aray ngol binndol ɗon no semmbina, tiiɗina ɓuri binndi hedditiiɗi ɗin. E on yi'ay ɗon kadi no howa waɗa ciifoy. Ɓe maaki, ar fa ji'tu, mi ari, amshi, miɗo seppa, hatta jalastu, haa mi jooɗii bayna yaday, yeeso makko. Fa qala li, o maakanimmi, ma khallafaka, ko honɗum tultimma? Alam takun, ene a laatanooki kadi, ibta'ta, hari a soodi, zahraka, mbaɗɗateeri maa ndin a regili? Qala, wi, qultu, mi wi, ya Rasulallah, kay Nelaaɗo, pellet, inni mi wallah, law jalastu, hara ko mi jooɗinoo ɗo, inda ghayrika, ko e junngo goɗɗo goo, hara wonaa ka ma, min ahli dunya, immorde yimɓe hedditiiɓe ɓen, ka aduna, yimɓe aduna hedditiiɓe, la ra'aytu, mi yi'ayno, mi heɓayno, anni min sa akhruju, arayno mi yalta, mi heɓayno porte sortie ko mi wowlana mo, min sakhatihi, ko mi iwrata e tikkere makko nden, bi udhrin, sabu addugol nganto. Kono, ɓay ko an, laqad utitu, gomɗii mi okkaama jadalan, hiɗa anndi an tigi gomɗii mi okkaama jadalan, ko wiyetee kon argument, bi maana addugol ngantooji, haa mo naniiɗo lan weltoo, haa eɓɓuɗo lan nanngude accita lan, hiɗa anndi ɗum. Kono, walakin miskun min wallahi. Ko ɗo Allah woni fewnude mo kanko Kaab, ko ɗo woni maleede, o seeda e ɓe 80 e goɗɗum addunooɓe argument ɗa penale. O wi, walakin miskun min wallahi laqad alimtu, gomɗii miɗo anndi, la in haddathtuka al yawma, si mi yewtiima hannde haditha kadibin, yewtere fenaande, tarda bihi anni, a weltoray lan e fii nden fenaande ɗon. Kono, la yushikanna, haray hino ɓatti, Allahu Allah yuskhitaka alayya, nde o tikkinoyay ma e hoore am, sabu o anndinoya ma gunndoo ko haɗi kon mi yaha. Sabu ɗum ɗon, mi fenantaama. Wa in haddathtuka, si mi yewtiima hannde haditha sidqin, yewtere goongaare, tajidu alayya, a taway lan fiihi e nder nden yewtere ɗon, kono a seytinanay lan hannde. Kono haray inni min la arju, miɗo tijji fii e nden yewtere uqballahi, battane moƴƴe ɗen ka Allah azza wa jalla. Wallahi mi wondiri Allah Nelaaɗo ma kana li laatanaaki la min udhri immorde nganto pus haɗi mi yaha. Mi mara nganto pus ko welsindaare rek e lo'ere iman e yolto yalta haɗi mi yaha. Wallahi ko ɗum haɗi mi yaha. Allahu akbar. Kabbiru, mawnine musidɓe julɓe jentiɓe. Allahu akbar. On yii garanyaagal Ka'ab bun Malik ngal. So ine Laaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam maaki ɓe sahaabaaɓe fof, o wii ɓe radiyallahu anhum wa radu anhu. O wii o weltoriiɓe, ɓe weltoriimo, ɓe woni assuré, ɓe waɗi alliance. Ɓe fiɓondiri, ɓe hoɗidoyay, ɓe kawtidoyay ka aljannaaji. Wallahi, ndaare tinnaare maɓɓe nde. O wii, wallahi, mi wondiri Allah ma kuntu, mi laataaki qattu haa hannde. Aqwa wala aysara, miɗo ɓuri jogagol doole, ɓuri jogagol neweende minni immorde e an. Haa hannde, hiina takhallafta, haa yettiti tuma nde mi tultuno an ka ga yaadugol e ma. Ɗum ɗon ɓay koye mi wolu goonga. Na mankude baɗɗateeri, na mankude cellal ɓanndu, na mankude dépense ko mi accira ɓeynguure annde, wona mankude njooɓo. Qaala wi, qaala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo maaki, awa amma haada, awa amma oɗo, faqad sadaqa, gomɗii o goongi, o woli goonga toujours. Eyo, on anndi ɗon jaka kisan Nelaaɗo no anndi ɓeeɗa fenu jaka ka. Parce que ɓe maaki oɗo wowli goonga. On 80 e goɗɗum on ari on waɗani lan compte rendu. Wol ɗo, min na, yo Allah yaafo ma, yo Allah waɗ barke e ma yaw. Oɗa ara wowla to min, he, awa oɗo goongi nani, ko ɗum holli. Mi anndi ɓe a fenay ka. Faqum, ɓe maaki, awa ɓa an a wowli goonga, immo yaha, hatta yaqdiya Allahu fika, haa Allah ñaawa fii ma. Fii no ɓe ɓen Nelaaɗo ñaawi déterminé ɗon. Amma an gongo ɗon yaw, haa Allah régla fii ma. Wa sara rijalun, hannde kadi ɓaa min mike mi yehi, worɓe ɓen yehi min Bani Salama, jeyaaɓe e Bani Salama, fattaba'uni, ɓe jokkiti lan, fa qalu li, ɓe innani lan, wallahi ma alimnaka, an men anndiraama, adnabta, wonde hiɗa mari bakkaatu, hiɗa faggiti damban bakkaatu qabla hada, ko adi oɗo, bi maana haa hannde men anndiraama bakkaatu goo si wonaa oɗo, an kon ɗum waɗuɗaa, kon ɗum warranɗaa ni, laqad ajizta, gomɗii an a ronku, fi alla takuna, nde a laatotaako, i'tadarta, an kadi a waɗi nganto ila rasulillahi, faade ka Nelaaɗo Allah on sallallahu alaihi wasallam, bima atadara ilayhi, sifa ko ko ngantini faade ka makko, al mukhallafuna, tultuɓe heddi tiɓɓen, an kadi hanno waɗa sifa ɗin ngantooji. E ko goonga a waɗi bakkaatu, kono faqad kana, gomɗii laatike, kafiyaka, e kafiyaka yoneteno, dambaka, bakkaatu maaɗa on ko hoɓɓita mo itta, istighfaru rasulillahi laka, insinande Nelaaɗo Allah on ko ɓe maakata kon, yaghfir Allah laka, yo Allah yaafo ma. Ɗum ɗo yonino ko yaafo bakkaatu ma. An kon ɗum e haqqille utilisuɗaa ɗo. Qala, o wi, wallahi mi wondi, fa wallahi mi wondi Allah. Ma zalu, ɓe seeraali, yu'annibunani, hiɓe fela lan. Hatta aradtu, haa mi eɓɓi an arjande, mi ruttoto ila rasulillahi, ka Nelaaɗo on sallallahu alaihi wasallam, fa ukaddiba nafsi, mi fennoya hoore am, min he, Nelaaɗo ko min ko mi mara nganto, naa goonga, hari miɗo mari nganto. Seeɗa ni hakke ko ɓe jokki lan mi eɓɓi waɗugol ɗum. Ko ɗum waɗi wondiɗɗo bonɗo hino hulɓini, ko wondiɗɗo moƴƴo woni ko wondete. Ko ay si Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam maaki e hadiise selluɗo, "Kullukum ma'a man ahabba." Gooto kala e mon no wondi e njaatigi mum. Ɓe maaki no ko, "Kullukum ala dini sadiqihi." Gooto kala e mon hino e ndiiɗa njaatigi mum kan. "Falyanzur ahadukum mimman yasdaq." Gooto kala e mon ndaar kombo njaatondirta moƴƴa. O anndi hari ɓee ɗoo eɓɓii mo mortinde, itta mo e goonga, nama mo fenaande. Kono Allah jogitii mo. Thumma qultu lahum, refti mi wiyani ɓe, ene, mi lanndo, hal laqiya hada, taw si hawri e o problème mi hawri e mum, ma'i wondude e an ɗo, min ahadi immorde e goɗɗo goo, kaa ko min tun heɓi sifa ɗum? Qaala, ɓe ni, naam, ko goonga, laqiyahu, hawri e sifa ɗum ɗo, ma'aka, wondude e ma, rajulaani, worɓe ɗiɗo. E ko ɗum woni, qaala, ɓen kadi ari wowli misla ma qulta, sifa ko ko wowluɗaa ɗo. Wa qila lahuma, jaabaɓe kamɓe ɗiɗo kadi, wi'anaɓe kamɓe ɗiɗo, misla ma qila laka, sifa ko wi'anaɗa kon. Qala, wi, qultu, min, man huma, ko mboni ɓen ɗiɗo? Qala, ɓe wi ko Murarata bun Rabi'i al-Amri wa Hilal bun Umayyata al-Waqifi, ko ɓe ɗo ɗiɗo. Qala, wi, fa dhakaru li, ɓe jantani la rajulayni, worɓe ɗiɗo, salihayni, moƴƴuɓe ɗiɗo. Kad shahida Badran, ɓe ɗo gomɗi tawano gere Badri. Fihima uswa, hino e maɓɓe ñentinirgal, bi maana ko duwaaɓe ñembeede, ko ɓe goɗɗo yeloto wa'ugol no wa'i legoy. Bi maana ko yimɓe ɓe taw anndanɗa hoore ma, so a heɓi huunde tawi ko an e maɓɓe heɓidi nde, a taway no weltini. Qali fa madaytu, mi yekki tan, hina dhakaruhuma li, tuma nde ɓe jantaninoo lan fii ɓee ɗoo ɗiɗo, mi yehi ka maɓɓe. Hey, fa madaytu, mi yehi, mi kontini, a legoy ko faandaa mi yehi, na yahugol ka goɗɗo, a legoy ko mi yehi, mi kontini e hoore feere an nde mi ƴetti nden goongugol ngol, hannde kadi mi kontini hoore ɗum, mi yiltitaaki, mi rekilaali, mi fini, mi kontini. Wa naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo Allah on haɗi, ɓe waɗi décret, an kalamina ga yeetutugol e amen, ayyuha salasa, ono yo tatooɓe, Nelaaɗo waɗi décret, wonde menen men tuggataake, halta gooto tuggu men. Min bayna man takhallafa anhu, immorde hakkunde ɓe tultunooɓe hebbitiiɓe. Ɓe maana menen tun tato, men toŋa wata men tugge hakkunde 80 e ɗiɗi ɓen fof, ɓen ɗon fof toŋaaka. Par ce que ɓen ɗon ɓe suɓike moofo maafa. Nelaaɗo kadi jaɓaniiɓe ɗum, ɓe waɗi moofo maafa. An no wanda, ka yeeyɗa hoore ma o, ko ɗon markata akhi. Ka yeeyɗa hoore ma o, ko ɗon soodeteɗa. Ɓeeɗa yeeyi hoore mum ka moofo maafa, Nelaaɗo soodi ɗo. Ɓeeɗa yeeyi hoore mum ka goongugol, ka kelɗugol, ka yaltingol ko laaɓi kon e nendi ndin, Nelaaɗo soodi ɗo. Qala, o wi, fajtanabana, awa hannde kadi woɗɗitii men annasa yimɓe ɓen. Aw qala ma o wi, taghayyaru lana, ɓe sansani men, hay men fottita, kala mo men fotti no sansi, hatta tanakkarat li, ko ɗum woni, haa faytinani lan fi nafsi ka wonki an al ardu leydi ndi. Mi maana haa mi wa'ani lan nandi wasina Madina ni. Wa'ani lan wasina Madina ni. Fama hiya, a sikkay, fama hiya bil ardi, a sikkay ɗum wonaali ndin leydi allati ndi min urifani, a'rifu ndi mi anndi. A sikkay na leydi ndi mi anndi ni. Hakke ko yimɓe ɓen sansani lan. Falabisna, min ñiiɓi ala dhalika e dow o alhaali ɗo, 50 laylatan, 50 jours, 50 days, meɗen hewre o alhaali ɗo. Fa amma sahibaya, amma ɗimmooɓe am ɓen ɗiɗo, fastakana, ɓe yankini, ɓe hoykini, ɓe yurminkini ka nder suudu, wa qa'ada, ɓe jooɗi fi buyuti ma, ka cuuɗi maɓɓe, ɓe yondini nder ton. Yabkiyani, ɓe wulla. Wa amma ana, amma min, fa kuntu, mi laati ashabba al qawm, miɗo ɓuri ɓe wonde suka, tawi mi gasta wonde ka suudu, wa jalada, miɗo ɓuri ɓe tewdude. Fa kuntu, mi laati min, akhruju, miɗo yalta, fa ashhadu salata, mi tawoye julde nden, ma'al muslimina, wondude e julɓe ɓen, wa atufu, miɗo wango, fil aswaqi, miɗo jinda ka marcheji, wala yukallimuni ahadun, ko woni tun goto tuggata lan haala. Wa ati Rasulallah, miɗo ara ka Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, fa usallimu alayhi, mi hiwroo mo, fa wata kanko fi majlisi mo ka jonde makko, ba'da salati, batte salminaango ngo, fa aqulu, mi inna fi nafsi, ka wonki an si mi hiwrike mo, mi inna enen, ɓaa mi hiwrike mo, hal harraka shafatay, est-ce que toni makko ɗi memminino bi raddi salam, sabu ruttugol salminaango, am la, ka ɗi memminanooki? Ɗum ko anndingol, ɗum ko maande wonde Nelaaɗo jaabaaki mo. Si tawi a tuggii lan haala mi jaabike, ko mi joltini hito ngon wo, ko mi joltini hito ngon, kono awa yay toni ɗin no memmino. Si woni hay toni ɗin a yaal no memmino, holli mi jaabaaki. Ɗum no holli goɗɗo no salmina ma salminaango Islam, ronkaa mo hiwritaade few. Si tawi woni on leer ɗon himo waɗi erreur yaltinɗo mo e Islam ma fokkutuɗo mo yaltinde Islam, hiɗa ronka mo salmitaade, tawa ma rabaka ta ko manière ne'ugol mo e manière hulɓingol mo, tawa kadi no wonaa manière ngayngu. En faami ka? Summa usalli, refti mi jooɗo, mi juula qariban minhu, takko makko, ɗum fof ko maîtrisugol, ndaargol si min faamondiray, wa usariquhu nazara, awa, mi wujja mo ndarɗe ɗen, aaligoy mi suuɗo, mi ndaara mo. Fa idha aqbaltu, si mi fewtiti ala salati ka julde an nden, nazara ilayya, o ndaara, bi maana si mi continue julde nden, si mi leppike mi tawa Nelaaɗo mi sutii lan. Wa idha iltafattu, si mi yeƴƴitike ɓaawo hella makko, fii yo min fondu, ya aradu anni, ɓe hucca en, ɓe yiila yeeso ngon, ɓe nawi ɗato. Ko ni gerdi akhi, hatta idha tala dhalika alayya, haa ɓaa ɗum juuti satti e hoore am, min jafwatil muslimina, immorde e taƴande julɓe ɓen, e sansande julɓe ɓen, awa ko ɗum woni kupugol relation julɓe ɓen e an. Mashaytu, mi yehi, hatta tasawwartu, haa mi fotondiri jidara ha'iti Abi Qatada, e oo ɗoo maadi, oo ɗoo miiru kaaƴe, wi'eteeɗo Abi Qatada, wa tawi on ibnu ammi, ko ɓiɗɗo bappa am, wa habbu nas ilayya, tawi ɓe ɓen fof kadi ko mo mi ɓuri weldudude. Fa sallamtu alayhi, mi hiwri mo. Wallahi mi wondiri Allah ɓa mi hiwrike mo. Ma radda alayya salam. O hiwraki, o hiwritaki lan salminaango mon. Pes, o hiwritaki lan pirin. Fa qultu lahu, mi innani mo, ya Aba Qatada, anshuduka billahi, mi jeejirima Allah. Hal ta'lamuni? Est ce que hiɗa andi lan uhibbullaha? Si miɗo yiɗi Allah wa rasula e nelaɗo makko ma si mi yiɗa. Est ce que hiɗa andi ɗum? Sallallahu alaihi wasallam. Fa sakata, o deƴƴo jaabal, fa uttu, mi filliti, fa nashattuhu, mi jeejirimo kadi sabu Allah toujours. Fa sakata, o deƴƴi kadi. Fa uttu, mi filliti, fa nashattuhu, mi jeejirimo Allah. On sey fa qala, o inni, Allahu wa rasuluhu alam. Ko Allah e nelaɗo on andi si hiɗa yiɗi ɓe ma sa yiɗaɓe. Ngol konngol ɗo o jaabi. Wallahi on sey noon fa fadat aynaya, gite an ɗen yuppi gonɗi, mi wulli. Wa tawallaytu, mi hucciti hatta tasawwartu al-jidara, ha mi wirnoyi e ɓaawo miiro on, ɓaawo jimbal ngal. Miɗo yahude. Fa bayna ana, e nder ko tawi ko min amsi, miɗo yaha fi suuqil Madina, e nder marché ɗe maɗen Madina. Ida nabatiyun, tawi yo nabatiyankeejo, ko inde leñol. Par ce que en wi sosojo ma chinoijo, ma anglejo, ma pullo, ko ɗum wiyete nabatiyun. Min nabati ahli Sham, jeyaɗo e nabatiɓe yimɓe Sami ɓen. Mimman qadima bit ta'am, jeyaɗo e ɓen adduɓe ñaameteeji, yabi'uhu, hino yeeya ɗum bil Madinati, ka saare Madina, himo addori noon leeter mo o nela e an. Yaqulu mo inna, man yadullu ala Ka'b bun Malik? Ene ko mbo tindinta lan ka Ka'b, ko mbo tindinanta lan ka Ka'b? Miɗo nela e makko, ko yiwɗo Sham. On sey, fatatqa nas, yimɓe ɓe jaɓata lan tuggude haala. Ɓe, yimɓe ɓe natani yushiruna lahu, ɓe sappanomo ilayya faade an. On acca yakke ko machine wonno feƴƴude, ko ɗum woni o bruit ɗo. Ha ɓe sappanimo lan, hatta ja'ani, ha o ari lan, o hewti lan, fa dafa ilayya kitaban, o jonni lan oɗo letter min Maliki Ghassan, letter jeyaɗo iwɗo, ko ɗum woni oɗo lanɗo Ghassan. Lanɗo Ghassan, no si wiyama nden ñande, wa si wiyama hande lanɗo Amérique ma France. Wa kuntu mi laati katiban, ko mi wawɗo windude, wawɗo janngude. Faqra'tu, mi janngi letter on. Fa idha hiya fi, tawi no nder letter on. Amma ba'du, amma ɓaawo mi hiwrike mo. Fa inna kun qad balaghna, gomɗi hewti men. Anna sahibaka, no ɗimmojo ma on Muhammadu, qad jafaka, gomɗi o taƴike ma, o coupé relation hakkunde mon. Walam yaj'al laka, walam yaj'alka Allahu, ele Allah waɗali ma bidaari hawanin e galle hoyende. Na duwaɗo hoyde, na duwaɗo taƴede. Ko mo ko woni tun o anda valeur ma on. Mo anda valeur kanŋe. Sa jonni mo ɗe o landoto ma si yonay temirde. Wala mabiyatin, o Allah waɗali ma e galle lo'ere. Wona e place hoyende e lo'ere. Min ɗum welali lan, hawrana lan, o anda valeur ma, min noon mbiɗa andi valeur ma. Falhaq bina, aruka amen ngan wasika, menen men yanyante. Min jonnama poste ji. He, siko Abdullahi kala posanano ɗum. Ma siko an akhi musiɗɗa wonɗo jentade ɗum posanano ɗum. Haɓidi e julɓe ɓen seeɗa. Chrétien ɓe ɓen posanimo position. Addanimo feere. Wonde ɓe no maymo. Ɓe waɗamo no gasa hoorejo Nations Unies. Ma ɓe waɗaymo hoorejo ɗum ɗo. Ma ɓe waɗaymo hoorejo Banque Mondiale. Ma lewru kala ɓe yoɓaymo ɗum ɗo. Ko heña heña accetata men yaha. Ndaare Ka'ab. Fa qultu min hina qara'tuha, tuma nde mi janngi letter on. O jali. O yi wa hadihi aidan min al bala'i. Ɗum ɗo kadi ko jaadum e jarrabuye goni. Fatayammamtu biha, mi yaade e letter on, attan nura ha mi hewti ka huɓɓinirde, fasajartuha, mi sunni mo ɗon ha o moki. Ɗon andi ko fi on ɗum o sunniri o letter ko piiji ɗiɗi. Gogo ko yo andin Allah, o waɗa prêt hande na janngo na golludugol e kefeero. Ɗiɗi ɗiɗi, shaytane ko bonɗo taw mar o letter o jannga mo, o yeeɓa, o yeeɓa, o yeeɓa ɗon ha ñande go, Iblisa innana kun he, ndarugo ino wakkilora. O yaa o wakkilo, ko ɗum waɗi so sunni letter o. Ndaare musidɓe julɓe, mo suɓike goonga, mo wi'i nunɗa e feewa, ndaare jarrabuyeeji ɗi Allah liɓata on tigi e muɗum, haa a sikkay wonde manna ko fenaande o jogii. Ko ni woniri ndi ko Allah mum. O ittina ma, o jarribo ma, o ɓiƴa ma, haa yimɓe suɓiiɓe fenaande ɓen, ɓen ɗon ndayginane, towne, newinane fiyakuuji ɗin, haa sikke ko ɓen ɗon jogii goonga, sikke ko an jogii fenaande. Kana, kono tawa ko contraire, tawa kono wonaano. Ko ni mi yaari hatta ida madat, haa ɓa feƴƴi 40, 40 min al 50, immorde 50, andi ko balɗe 50 nelaaɗo décréti embargogol ɓe, naa ɓe tuggi haala. Ɓa balɗe 40 ɗen feƴƴi, heddike balɗe 10, wastalbathul wahyu, on sumati wahayu jippi. Ida Rasulullah, tawi yo nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya'tiyani, ko ɗum woni himo aralan. Fa qala, o maaki, ida rasulu, tawi yo nelaaɗo, rasulullahi mo nelaaɗo neli, Tawi yo nelaaɗo, mo nelaaɗo immini haa e an, ɓay 40 jours on feƴƴi, ya'tini himo ara lan. Fa qala, wi miɗo wiide ko woni addude mo ko wiigol awa ambargol an ni, aya faam. Kono he jarrabuye no ɓurtude tiiɗude kadi. O inni, inna Rasulallah, nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya'muruka, o yamirima à partir de hannde, an ta'tazila imra'ataka, nde pottitoɗa ɓeyngu ma, hara on waalodaaki nokku ngootu. Allahu akbar. Tawi noon ka hoore leydi fof, ko ɓeyngu makko o mari mo tuggindirta haala, wonde à partir de hannde, oɗo kadi wona eɓe ɓattondir, wona eɓe memondir. Allahu akbar. Ndaare ka Allah ɓiƴata njaatigi makko. Ndaare ka Allah jarriboto njaatigi mum, haa sikka ko gaño makko. Fa qultu mi inni utalliquha, am madha af'al? Ene, ko yo mi accutu mo, kaa ko honɗum mi huwata? Anndingol en ɗum kadi min si naali mo hulɓi, naali mo haani ko o fempere, huwondirgol e nelaaɗo, weldudugol e nelaaɗo, e ɗoftagol nelaaɗo. Na o so inna e yo, a ko haa ɗo mi muññinoma, jaka na muññotooɗo, jaka na ɗoftotooɗo. A min woɓɓe goo no winndani lan lettre, mi yehi ton. Na non o wayi. Qala wi no nelaaɗo on, o inni bal koni i'tazilha, ko ya pottito mo de wi'aɗa, fala taqribannaha, wona ya ɓatto mo, kono na ya accutu mo non kadi. Wa arsala ila sahibiyya, o neli faade ɗimmooɓe am ɓeya ɗiɗo, misli dhalika, sifa mem nelal ngal. Kono on fof miɗo yamira on, yo on yiltito ka tafsiru Qur'an, so on yehi ka suratu, ko ɗum woni, ka suratu Tawba, yiltite toon, ka tafsir meɗen yiltite ɗon, ko toon woni ko yanñuɗen moƴƴa. Fa qultu mi innani limraati, ɓeyngo an, ene, ɓa nelaaɗo maaki ɗum, haa nde mi yanata e ma ɗo jooni, ɓa Iblisa ko bonɗo. Alhiqi bi ahlika, yaw ka yimɓe maaɗa ɓen, fa kuni indahum, wona takko maɓɓe, miɗo yanan ma hoore ɓernde laaɓunde puy, hatta yaqdi Allahu fi hadha al amra, haa Allah subhanahu wa ta'ala ñaawa ɗe fiyaake ɗo. Fa ja'at imra'atu Hilal ibn Umayya, sonnaajo Hilal on, kanko o ari ka nelaaɗo, Rasulallah, ka nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, fa qalat lahu, o maakani nelaaɗo en, ya Rasulallah, inna Hilal ibn Umayya, jooni non, nelal yottike toon wonde ta men ɓatto moodi amen, ta moodi amen ɓatto men. Jooni non, min moodi an Hilal, shaykhun ko mawɗo, da'i'un, lu'uɗo, laysa lahu khadim, o mara kadi kurkaadu, kono ɓannana mo ndiyam, kono huɓɓana mo yiite, kono walla mo o ñaama. Si mi pottitike mo, haray o halkike. Jooni, fa hal takrahu an akhdimahu? Est-ce que haray nelaaɗo a ñayi ko mi wonata ɗo mi kurkanoo mo? Hara mi ɓattaaki mo fof, awa lego, est-ce que a jaɓay ɗum? Qala, nelaaɗo maaki, la, oye, mi añataa ɗum ɗon. Ɓatto mo, kurkanoɗaa mo. Walakin so kon, la yaqribannaka. La yaqribannaki. Wonaa yo ɓatto ma dey fii mbaldi. Naa yo ɓatto ma fii mbaldi. Kono noon mi añataa ya jooɗo ɗon kurkanoɗaa mo. Musiɓɓe julɓe, ndaare o sonnaajo Hilal bun Umayya ɗo e rewɓe meɗen ɓe, miɗo faalaa yo on waɗu pause tafsir mo on ɗon waɗde o gooto kala e mum eɓɓindira ɓeyngu mum e ɓeyngu o ɗo ndaare. Ko ɓuri kon ɓeynguuli meɗen ɗin hannde, si tawi woni hewtani on tigi ɗo ko o wiyatani haa ko haa hannde wondunoɗen. Haray o haɓani. Kono ndaare o ɗo ko maapini mo, ko sunini mo, ko fii wota ɓe moodi makko maayo heege ma maaya ko anngal ko danko ɗum. Tawi ko yo fewnu ɗon o yaa o jeejana mo ka nelaaɗo o intervena, fii yo nelaaɗo accu o wallitoo mo. Moodi, yo Allah waɗu sonnaaɓe men ɓen e banndiraaɓe meɗen ɓen e ɓiɓɓe men rewɓe ɓen sifani si wonaa ɗum haa haray huwaaki ɗo, fellitee ɗo. Enen worɓe ɓe wo, onon banndiraaɓe amen ɓen e ɓeynguuli amen e ɓiɓɓe amen rewɓe, en fof ɗo. Si en naatay aljanna, golleeli men ɗin e ngikkuuji men ɗin e comportement men on, wa aywa golleeli nelaaɗo e sahaabaaɓe muɗum ɓen, si wonaa ɗum gasata. Fa qalat, sonnaajo wi, innahu, koni wallahi mi wondiri Allah, ma bihi, alaa e makko, min harakatin, immorde ko min mi nanto, ila shay'in, hay e wonde, bi maana huunde o wata min mi nanaade. Wa wallahi mi wondiri Allah, ma zala, o seeraali, yabki, himo wulla, mundu kana min amrihi, ila o laatino e o fiyaake makko ɗo, ma kana ko o laati, ila yawmihi, haa e ñalaande makko nden, haada nde ɗo. Fa qala li, o innani, wi'ani la on say baadu ahli, yoga e famille an on, yoga e yimɓe an ɓen, la ista'damta Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, hara an kadi a yahayno duŋinoɗaa ka nelaaɗo fi imratika, fi ɓeyngu ma, awa ligoy ko Kaaba woni yewtude. O an kadi hara a yahayno jooni ka nelaaɗo, toroɗaa mo sulhu, an kadi fi yo ɓeyngu ma kurkan mo no oɗa warri. Kono annditen oɗa na kanko yehi, ko ɓeyngu makko yehi. Tawi ɓe ɓurdi ɓeyngu, ɓa ɓe ɓurdi ɓeyngu, ɓe ɓurdi piiji ɗin. Faqad adina limraati Hilal, a yaali e Hilal kan, ɓeyngu Hilali on kañum bun Umayya, ɓiɗɗo Umayya, kanko kan o yananama an takhdumahu, wonde o kurkanto moodi makko. Kono attention, ko ɓeyngu Hilali yehi diisoyi, ɗaɓɓoyi autorisation. Wona Hilali yahani hoore mum. Donc kanko Kaaba o mara agreement ɗon. Fa qultu mi inni, La asta'dinu fiha, e nele mi duŋinotaako fii ɓeyngu am pes, yo kurkan Allah, Rasulallah, kan Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, mi tertoto. Wa ma yudrini, ko honɗum anndinta lan, si mi yehi mi tuggoyi Nelaaɗo ɗin, maada yaqulu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ko honɗum Nelaaɗo Allah o maakanta lan, ko honɗum ɓe jaabotoo lan, idha sta'dhantuhu, si mi diisike mo fiha fii ɗum. Wa ana mi rajulun, ko mi gorko, shabbun, suka, falabithtu, mi ñiiɓi, bidhalika, e ɗum, ashra layalin, balɗe 10 timmuɗe, tawti 40 ɗen, woni balɗe 50. Fa kamula lana, timmani men, khamsuna laylatan, balɗe 50, ko ɗum woni e embargo ko men waɗa kon, min hina nuhiya, ila tuma nde haɗano an kalamina e ga yewtudugol e amen. Haray ko ɗo wonɗen kupude qissa on, yahen ka darsu 3, sabu si en wii si en kontinay e waɗen dambugal ngal fof muɗum ngal wona e nder darsu 2 on. Haray mettanay fii menen rewtotooɓe, menen tawɓe ɗiggina bindi ɗin ɓen. Ko ɗum waɗi haray hiɗen hattude ɗo e darsu 2 on, fuɗɗitoɗen kadi darsu 3. Wallahu a'lam wa a'lamu.